laylam termes lam targa ja oko ja bendogani en bone maja gilay satigebe almamebe ja bendogani haruna musa en bone maja Laisa tigebe hayam almamebe jaja bendokani Ibrahima Haruna Musa jaja bandiraɓe site internet RTV DAKAR on calminama on juurama on jettama bandiraɓe en gari ɗo hande e Sotiba Dakar on jiiɗiɗo baali gonɗi keeci amen gonɗiɗo baali gonɗi yeeso amen tabarakallah min gari ƴeewoyde élevage leydi Sénégal kono avant ɗum fof folɓe mbiyata ko sika ara e woro idoro joom woro min gari min joddima président daral ngal Mamadou Talla waɗi amen recevoir e bere muɗum min jewti hen vraiment o holliti kadi weltare makko kanko hoore mum le président wadde amen les délégués manam yimɓe ɓe leggondirta e vice président o bandiraɓe foof monsieur Mamadou Talla kanko le président en calmini monsieur Salif Sow ko délégué mais ko vice président en joddima muɗum haala koko haalno ko fayi siftinorde yimɓe goto fof jaɓɓal mum e lisdi he goto fof jaɓɓal mum kadi e leñol he en tant que daraneɗo ɓamtare leydi muɗum en calminire monsieur Ndaw ko Mor Ndaw en calmini ɗum Maham Diallo kanko heɓo ƴettu interview e Pulaar en jettima gorko mo gammaji gama dooli en calmini monsieur Mbaye Talla en jetti Sidi Dia en jetti Mamadou Ba ɗum noon bandiraɓe yeeɓa men RTV Dakar on calminama on juurama en jettama monsieur Maham Diallo a salminama a juurama a yetta ngala calminama bandiraɓe jarama ceerno Aliou en calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Ayaw habrire nde on mbiyama tan bisimilla moon e galle baba kam e suudu nene taw kadi koye yamirore o mo ganduɗa ko hoorejo daral ngal hono Alhaji Mamadou Amadou Talla e délégué ji mum hono no mbiruɗa Alhaji Salif Sow Abdoul Ba Sidi e Mor Ndaw noon kadi Mbaye Tall e Alhaji Jimi Diaga en ɓe tawaka ɗo ɓe kamɓe kala tan en mbiɓe ɓe mbi moon bisimilla moɗon e yamirore hoorejo daral ngal Alhaji Mamadou Amadou Talla ɗo e Péturimina woni daral baali Sotiba musidɗo jarama monsieur Diallo daral baali Sotiba haɗa andi nde sosa walla anda daral baali Sotiba ko kañum heccimi kono noon min ko 89 garmi ɗo kono tawmi ko angal dari wadde noon so tawi en teyi eɗen mbawi wiide kam l'indépendant ɗo tawi ngal walla hay sinno tawi tawani ngal ɗo après l'indépendant 2 ans 3 ans ngal foti ɗo tawede monsieur Aliou Mali a jarama Maham Diallo en paami tigui daral ngal ko ngal ɓoyngal ngal hecciɗo yimɓe heɓe waaɓe e meɗen kono holo jiiɗa juɓɓudi daral ngal en tant que an haalata e dow inde hilifaɓe daral ngal e nder juɓɓudi daral ngal ko juɓɓudi bandi fayida kono a rokkatam mi waɗa dawal dow seeɗa haɗa andi ɗo mi wima ko Péturimina woni ɗo henne woni ɗo Sotiba ɗo ɗo gonɗen ɗo taw ardingal ko Alhaji Mamadou Amadou Talla kadi haɗa andi Sénégal waɗi ko 14 régions 46 départements 557 communes woni e nder leydi Sénégal so tawi a yiiɗi wadde campagne leydi Sénégal sa ari ɗo a tawiɓe ɗo kamɓe foof saabu hanki mbimami ko mbeɗa adduya to woɗɗi seeɗa mi ara saabu hankinde Orange Money wari weef alano nde so tawi a sohli ndeldude ko fate région ngaji ɗiɗo walla département ɗi walla commune aji ɗi sa arino ɗo kala ne garɗa hen ma tawɗo paaɗo toon nelda ɗum yaaha wadde daral ngal ko ngal national international ensuite encore mami haalamma Mali nan ɗo Mauritanie nan ɗo Burkina nan ɗo la Guinéji ɗiɗi ɗi fof nan ɗo Gambie haalaka ko woni e nder leydi Sénégal ko ɗum fof nani ɗo ene nder leydi nder ngal ɗo daral wadde kala daral ɗo woni e nder leydi Sénégal mi wima ko Péturimina o ɗo ngal ɗo woni yumma kañum woni baba musidɗo namdal maɗa jiɗɗa wiide hoɗum rutte mi nana mbimami ko darde he ngal hakkude liggotoɓe holno jiiruɗa ɗum e liggotoɓe holno jiirumi laamuji hedde tati walla ko nandi jawtiɗo wonno ko laamu Amadou Talla
koko feewi machallah ko maslaha e jokkere en ɗam rewi hen ko laamu Amadou Sall ko maslaha e jokkere en ɗam rewi hen te ko laamu Amadou Sall maslaha e jokkere en ɗam hande nangue muɗum fuɗi dari ɗo ko o mo ganduɗa kañum woni Alhaji Mamadou Amadou Talla kankone ɗo tawrunoɓe ɗo so tawino ko ɓoggol wiyete ko jokkuɗo tan moccugol ngol ina yawta kadi wonno hanti nden wonko gueɗe kese galano hande gueɗe kese ɗe foof o nanni ɗumen hen goto fof kadi nangue ngo tolningue ko ɗo net tan kadi wawi kadi feƴƴude kono kanko Mamadou Amadou Talla mawɗo daral kanko e délégué ji makko omo jiiɗa ɗo hono Salif Sow en ɓeɗo ɓe jiiɗa ɗo koɓe dariɓe jamma e ñalawma ngam ɓamtare daral ngal ngam ɓamtare ɓiɓɓe leydi Sénégal kono kadi ngam ɓamtare kadi aynaɓe ɗum noon wadde daral ngal daraki heedani caggal woni koye yaade jamma e ñalawma kala nde min pini emin ɓosa emin jaaha emin ƴeewa ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɓamtare daral ngal ɗum ɗo ko ɓuural kadi daral ngal ko ɗum ɗon tan woni jaɓɓal mawɗo ko ɗum woni jaɓɓal délégué ɗi ko hoorejo leydi Sénégal yiiɗi ko koye ɗum kadi ɓe goni e kala subaka e kikiɗe e waktuji donc somi namnima beela caɗele ene goodi e nder daral heede ko fatte kuɓɓam hen ko fate ndeymeji en e jokkodiral hakkude mon laamu ina woodi walla woodani hay so tawi ina wonno hande kam machallah ɗum ɗo ko lampaji goni ɗo à partir de 18 heures ɗi kuɓɓat ha subaka wadde sa ari ɗo ñalawma comme ni no goruɗen ɗo ni ko jamma hon comme ni no goruɗen ɗo ni ñalawma ko noon jirata daral ngal donc on ɗon banggue mawɗum kadi to banggue ndiyam machallah robiñaji nan dogo 24 heures sur 24 so tawi kadi taske o fandima e kadi mawɗo daral ngal Mamadou Amadou Tall ombo nelda gayene kadi omo jokkodira kadi e mairie ɓe nelda gayene kadi 7 heures maji kala koñma garɗa ma taw 7 heures mo ina dari ɗo ne taw ina yuppa ndiyam gam wallidde kadi jawdi garori ndi taw jawdi ndi ɗesi ɓurtude robiñaji ɗi doole kono foof 7 heures maji garat banggueji ɗi nayyi foof daro kala waktu yimɓe ɓe ne mbawa henete ƴogde ne jarnan mbawa hen ƴogde ne mbaɗa gueɗe mumen tawa jawdi ndi ɓurtima robiñaji ɗi doole wadde on ɗon banggue mawɗum to banggue sécurité laamu ngu ina addi ɗo sécurité kono kanko kadi omo ganduɗa kanko woni Mamadou Amadou Talla kanko e délégué ji mabɓe Allah walli kadi kanko ne o ƴettima won hedde gardien jeeɗiɗi ha jeetati taw kadi ko kanko tigui yoɓat ɗum e jiifo makko tawa ina ballita ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe tigui goni ɗo sécurité mo laamu o addi tawa ɓe ballodira e golle nde wonno daral ngal ina yaaji wonɗo ɓen mbawi heed kamɓe ga kadi addaɓe kadi wonɗo ɓe mbawi heed kadi ganduɗo daral ganduɗo nokku kañum kadi ɓuuri waw tigui aynoyde e on ɗon nokku wadde ko ɗum taki ɓeyto mbaɗa hen renforcé e ballal Allah e ballal monsieur le président Mamadou Talla donc firte ko gouvernement Mamadou Talla e compagnie mum tabarakallah heɓe liggi heɓe paami liggi nomo yaharata e ko wayno à 100% je dis bien à 100% aɓe jaadi hen aɓe kadi ballodira e makko eɓe kadi gollodira e makko to banggue ɗi fof wadde tonede kam gacce galama ala henete foof yawre wonde henete monsieur Maham Diallo wiyete ko gouverner c'est prévoir ɓoyta inchallahu rabbi eɗen gandi taske anani ara hol ɗum nen jaɓɓal ngal gandanɗa hoorema e jewte juɓɓinaɗe beele ene woodi walla woodani e kala subaka mbo min pini so tawi ala ko heddima e taske 2 mois walla ko nandi hen ɗum ɗon nous sommes déjà prêt ko min parɓe minen on banggue minen ko min parɓe banggue no min mbaɗata nettoyé yaccinde ɓeydade kadi yaccinde daral ngal ha hoɓɓe ɓe min bismotoɓe hamin mbawa ɗumen jaɓɓaɓe min mbawaɓe kadi duysude ɗum ɗonete kala taske garɗo e arde so heddima 2 mois walla heddima 1 mois quelque comme ça là hankkadi min mbaɗi ɗum hankkadi ɗum ɗonete vraiment prévenir pour kamɓe soɓe gari min bismoɓe min mbawaɓe duysude nde wonno so tawi a jaɓɓima koɗo duysumbo tabarkal donc firti ko hande on paari siko taske ari hen hande population Sénégal jambitta mais sodoɓe ɓenen est ce que ɓe dañta caɗele bocce koto ƴeewe tan yimɓe ɓe gandanɗa hoore makko sodoɓe waɗata ko codowo e jeeyowo ɗum ɗon foof waɗata ko codowo e jeeyowo namdal ngal namdi ko jaabuwaji ɗiɗi kono mbeɗa yinno andude namdal ngal hoɗo ngal rondi tan exactement beele jiɗɗa wiide ko beele baali ɗi tiiɗat ha codowo o jeeyowo codowo o ronko sodde walla baali ɗi mbeɓat ha jeeyowo o ronko yeey ko ɗum jiɗmi namdi woto foof en foti en yitade hoore mum manam so woni han joni haɗa yeeya a yiiɗa yo baali ma kedde a yiiɗa yo baali ma kedde n'est ce pas mais codowo on en yiiɗi sot beele ɗum nen o yewtama ha gandanɗa hoorema so ɗum ari taw ɗum bettata e goto eyyi ɗum ɗon koko waɗa programme kadi mbeɗa sikki so tawi mi yiiɗi namdade jabade namdal maɗa jiɗɗa wiide ko so tawi neɗɗo codowo o so ari kanko o tampata e coggu o so tawi kadi jeeyowo o kanko ne o tampata e coggu o ala goto foof noon goto e hilifaɓe leñol ngol ina hewno wiide addani men caɗele ko woni ko to jeereji goɗɗi ɗi ala e jeere baali nde
holɗin jeereji goɗɗi ɗi jinmi wiide sika fini hande an Aliou Malik haɗa jogui temedde ma ɗiɗi walla haɗa jogui ujunere ma a fayi bitik marché haɗa seekoye bagui sa ari ƴewata koɗo ujunere ma nde tolniɗo walla ɗe temedde ma ɗiɗi ɗe tolniɗe tawi ko métaire temedde ɗiɗi ma dañ tawi ko métaire ujunere ma dañ tawi ko métaire ujunaji ma baali ɗine ko noon ɗi mbayi so tawi ko jawdi temedere ujunere cohluɗa ma dañ so tawi ko jawdi ujunnaji sappo ma dañ so tawi ko ujunnaji nogas ma dañ bon duttatmami ɗo net noon ko wiide so tawi kala neɗɗo tolni siko ari yo ƴeew feƴƴude ɗo tolni ɗo woni bone ko jogoɗa ujunnaji sappo mbiya baali ɗiɗi ceeri jinnomi ko jawdi temedere ujunere lasan papa ale ɗum woni probléme o eyyi ɗum noon neɗɗo foof kala ko wawi jogade so naati dare ɗe walla daral ngal ma o dañ jawdi tolnide e ɗo tolniɗo jomum noon ma dañ jawdi tolnide tolniɗo so jawdi temedere ujunere nanɗo e baali he so jawdi ujunnaji sappo e quelque nanɗo e baali he donc ɗum ɗon noon ko ɗum jiɗmi andinde kadi yimɓeɓe siftinorde yimɓeɓe tampere wonata hen so tawi neɗɗo andi ɗo tolni wonata hen donc ko ɗum ɗo wonno ko mbawmi jabade e namdal ma battani ngam radio RTV Dakar a instalminde moon hono jiiruɗa garal mumen e hakkude moɗo e gandanɗa hoorema pour balluma radio o puisque télévision wonko wallata ɗum waaɓe moɗo ɗumen hono jiiruɗanma hombo conseil mbo tottata ɗumen eyyi ɗum ɗon ko ɗum ɓamtare ko ɗum ɓuural kadi yiide kadi ɓikkon mum leñol mum ɗemgal mum eɓe daari jamma e ñalawma eɓe ɓamta ɗe leñol ngol eɓe ɓamta ɗemgal eɓe ɓamta gaynaka ɗum ɗonete so tawi duɗal ngal ɗon a tawi ina suurka weddo henete leɗɗe huuɗo mbaɗa henete belma ɓeyde huɓɓude saabu so huuɓi ko ɓamtare kala en saabu koko yiilateno gila hanke heccenke mataw ko joni e yonta meɗen walla yonta moɗon Allah addi ɗum ɗon tawde Allah addi ɗum noon ko fulɓe mbiyata ko tan ko hoyneteno so tawi saami hoccete ɗum noon ko wiide moɗon bravo et félicitation emin belti kadi e golle ɗe mbaɗa toon de kono kadi emin mbiya emin gonde moon temedere e nder temedere e nder ɓiɓɓe aynaɓe foof kono kadi e yamirore kadi hoorejo daral Pitirimina hono Alhaji Mamadou Amadou Talla Diallo a jarama no fewi min beltima donc yewtere min nde ari ha ɗo yeyete ɗum noon a salminama a juurama yetta ok merci ɗum noon on jarama moƴƴere Allah e moɗon on mbiyama noon bisimilla moon e nder daral ngal merci assalamu aleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax man la Mbaye Tall fii ci daral Sotiba Pitirimina quoi ñu ngi nekk fii ci élevage bi quoi di ci yëngu waaw donc dañoo ñëwoon fii ngir nuyu di leen xool seen liggéey noonu demee ndax am na jafe-jafe wala amul ak seen relation ñu jiite daral bi noo gisee waa fii alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax parce que ñu ngi fi ak président Mamadou Amadou Tall mi ngi ñuy jàppale ci bépp fànn nag lépp loo xamante ni ñu ngi ci am ay gàllankoor mi ngi ciy taxaw vraiment ñu ngi rafetlu taxawaayam. donc daral bi ak sécurité bi doy na ak ndox bi doy na courant bi tout ça tout est au top. waa daral bi moom bon comme ni ñu koy waxee chaque jour ba ñuy gis ne à tous les moments dañuy gis tabaski buy jub si la ñuy gën a indi ndox mi. Sécurité bi moom pour le moment président Mamadou Amadou Tall moo ko géré ndax moo jël ay gardiens di leen fay kooku bëgg nañ tamit état wala maire de commune de Dalifort bu ñu mënee dimbali pour ñu gën a mën a yokk sécurité bi dina baax quoi. donc cela veut dire amul jafe-jafe ci biir liggéey bi. non parfois bon mu am ay tuuti faay mais kooku comme li may wax rek président Mamadou Amadou Tall mënul gérer lépp il fallait commune de Dalifort comme ci commune am lañ nekk monsieur le maire Baye Diop mu ñëw jàpp ci bu baax a baax quoi. donc est-ce que yéen a ngi fay taxe quand même. si ñu ngi fay taxi ñu ngi fay taxi yëpp ñu war a fay ñu ngi koy fay. bientôt tabaski baa nga ñëw est-ce que préparé ngeen loolu tamit mu bañ am ay manquement mu bañ am jafe-jafe sur tous les côtés jëndkat bi ak jaaykat bi. waaw tabaski moom ñu ngi koy préparé bu baax d'ailleurs la fois passée yàggul dara ñu ngi nekkoon ak ministre bi di préparation tabaski. bon kooku moom ñu ngi ciy dox bu baax ba incha allah am nañ yaakaar bépp client boo xam ne yaa ngi ñëw fii daral Sotiba doo ci am benn jafe-jafe bu soobee. j'espère pare ngeen jàpp ci télévision RTV Dakar pare ngeen jàpp ci. waaw incha allah RTV Dakar comme lii ñu def ni yombul ñëw fekk askan bi laaj leen seen xalaat ñu wax ko pare nañ pour taxaw fu ñu woo ñu fekk leen fa incha allah rabbi. jërëjëf ñu ngi lay remercier. baax na waa jërëjëf. ujunaa jeegom jeetati mi yaay ɗum e ladde he bo min ko mi yaay ɗum e ladde mi yaay ni so yimi so otta joni mawɗo jibi an cikkuɗa ko addi baali caɗi pourquoi minen kam min ganda minen kam ko baali fala ɓurɗe ɗi mbawata tanka sadde ɗi mbawata webde joni ferte ko wadde tas garowo kam hunde ma ɗum yetta diallo kono wayano tan wayata yettataki diallo hay probléme goto kono wayano ni tan wayata no wayanno ni taski noon tan wayata saabu ɗiɗo jawɗi joni
ay ɗi malina ɗi jiiɗan ɗi jiiɗa ɗo jawto ko ɗi fof nan nder wuro he kanƴi fof koɗi coodade aɗi kumuye koɗi kumateɗi ɗi paadi taske ɗum tagi joɗɗa ɓooye mbiya taske wayni taske maɓe cood kamɓe koɓe sood ndi 40 000 sooda jeyna ayi o ujunaji jeetati ndi ujunaji jeetati sooda Linguére balen ceeɗi ndi Linguére ujunaji jeetati sooda kono mbaalu kam mbaalu wawa waas webde leydi he cikɗa hono feere ne yimɓe mbaɗata vraiment ha ɗum ɗon usto hol feere feere ha baali usto ustataka jamle usto wawa ustade saabu joni ladde jomen kakenɗe joom kakenɗe jeetaka neɗɗo dawa duggere dar cooda 2 millions bagage tan pour wona maaro wona nebbe wona pour kaake tan jeeyi nde wonata dimanche goɗɗo sa ari kadi mawde 2 millions goɗɗo joni walla 15 jours fo 2 millions 15 jours 2 millions 15 jours fo 2 millions est ce que an aɗa wawi yeey bagage beeɓɗo bagage o mbo wawata weeɓ kadi mi haalama ilay lam termes lam targa ja hokko jaja bendogani en bone maja ilay satigebe almamebe jaja bendogani haruna musa ilay satigebe hayam almamebe jajabe ndokani Ibrahima Haruna Musa jaja tabarakallah yeeɓoɓe site internet RTV Dakar on calminama en wayno waktuji waktu goto woni 1 heure fawi hojomaji capantati e nder daral Sotiba en jetti bandiraɓe ɓe tawɗen ɗo hede vraiment ɓe keɓɓima men keɓɓal joɗgal belgal en tawi ɗo président Tall e membre mum foof goto foof heɓtani jaɓɓal e goto e moye nde tawno fulɓe mbi ko jooɗi ɗiɗi coɗnirdade laaɓa ɗum noon en beltanima bandiraɓe no fewi kadi ɓe kolliti darde mumen e hakkude mumen e RTV Dakar sahaji Allah mabɓe jaggo hen mais ɓe kolliti kadi darde laamu o e aynaɓe he tabarakallah lamɗo o mboni liggo mais laama ɓen aɓeni gandi aɓeni leggine wadde heɓne aɓeni gollo golle ɗe poti gollade ɗum noon en jetti bandiraɓe foof en jarani foof inchallahu rabbi wadde yewtere nde en tongande ɗo tan ha saaha goɗɗo ɗum en jetti foof en jarani foof